gorko sosai ari Usman nyamanari TV. Ali Barka. Monto do kellane jawo kunda duino wona seeɗa ko mbiyam mi wattu e wattu ko hiro kay watta hoore muɗum rowani mi ari ɗo heewi tet hikka mi ari ɗo wayi ni neɗɗo yo e arsike muɗum kala garɗo mi weltanimam noon buy wona seeɗa par ce que nodda weeɓani mi noddi on nohima machallah on jarama buy wona seeɗa dije jehen Black Rika.
Black Hiccup. Gido berne fanganada, hala namne fanganada, seri fanganada, seri berne fanganada, hala namne fanganada, gido amne fanganada. Ino jodi mi Fadima, ino wuni he jemmake. Nunca se muerde ni difere when you got Anding jaga
Thank you.
On the 21st December 2023 ɗo e Diawkounda leydi Kantora. Kadia Kande ari ɗo o wadde concert makko mawɗo, o ari o de president o wadde oɗo concert mawɗo e nder Diawkounda. Ɓeɗo amoɓe mbawɓe amoɓe international ɓe gari tawtorede nde ɗo hirde mawde nde ganduɗa kanko Kadia Kande la reine de Fouladou, princesse de Fouladou. O waɗi golle makko, Diawkounda naɓe cukalen e mawɗo, debbo e gorko fof yalti holliri kadi golle mum to e nder Diawkounda. Ɗum eɗen mbaɗa big protaji ɗi ɗum woni ɓeɗo amoɓe ɓe. Musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamana TV, jeehe to YouTube mbindo Ñamana TV so ñoƴƴi rek gila A ha to Z programme ɗi fof ma jaltu. On calminama, on jarama, kettuguima laki jam.